أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا ربي واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان. والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mon, eɗen jannga deftere meɗen Lakhdari. Faslun, o wi ko keerol. Lissalati, ene woodani juulde, almafrudati, juulde farilla, sab'atu ahwalin, alhaaliiji jeeɗiɗi. To adda juulde nde ene totte, murattabatin, deggondirɗi. To adda juulde nde ene totte, alayha, e dow muɗum. Neɗɗo so ene juula, juulata ko gootel e jeese jeeɗiɗi. Aɗa juula, juulata ko gootel e jeese jeeɗiɗi. Arba'atun minha, nayi e jeeɗiɗi ɗe, alal wujubi, koko waɗɗi. Wa salasatun, tati e jeeɗiɗi ɗe, alal istihbabi, koko yiɗa. Neɗɗo saɗa juula, juulata ko gootel e jeese jeeɗiɗi. Jeese jeeɗiɗi ɗe, nayi heen ko ene waɗɗi, tati heen ko ene yiɗa. Fallati alal wujubi, jeese baɗɗiiɗe ɗe, awwaluha, gadanel muɗum, ko alqiyamu, neɗɗo hafto daro, bi gayri istinadin, taw ala fof to tuugi. Saɗa waawi daraade njuula ala to tuugiɗa, waɗɗi ko ya daro njuuloɗa ala to tuugiɗa. Summa alqiyamu, so tawi noon a waawa daraade taw a tuugaaki, daroɗa bistinadin, aɗa tuugi. Oɗo mo yiɗi juulde, o waawa daraade. Kono noon so o tuugiima, omo waawi daraade o juula. Yo tuugo e huunde, o daro o juula. Summal julusu, refti o jooɗo, bi gayri istinadi. O waawa daraade o juula. O waawa daraade o tuugo o juula. Yo jooɗo o juula. Summal julusu, refti jonde, bistinadi, ne tuugaade. O waawa daraade o juula. O waawa daraade o tuugo o juula. O waawa jooɗaade o tuugaaki o juula. Yo jooɗo o tuugo. Woni alhaaliiji nayi. Gadanel ngel ko o daro taw o tuugaaki, somo waawi. Woni go'o. Ɗiɗaɓel ngel ko o waawa daraade, yo daro omo tuugi. Woni ɗiɗi. Tataɓel ngel ko o waawa daraade, o waawa daraade omo tuugi, omo waawi jooɗaade, yo jooɗo o juula. Taw o tuugaaki, woni tati. Tataɓel ngel o waawa daraade, o tuugaaki. O waawa daraade omo tuugi. O waawa jooɗaade o tuugaaki. Yo jooɗo omo tuugi o juula. Fa tartibu, deggondiral, bayna hadhihi al arba'ati, hakkunde ɗee ɗoo jeese nayi, alal wujubi, ene waɗɗi. Ida qadara, so hattani, ala halatin minha, alhaali heen gooto, o salla, o juuldi, bi halatin, alhaali, dunaha, kettuɗo ɗum les, batalat salatuhu, juulde makko boni. Omo waawi daraade taw o tuugaaki. O acci ɗum ɗoon, o dari, o tuugi, juulde makko boni. Nde wonno o tellitiima les. Ma walla o waawa daraade, o tuugaaki. Omo waawi daraade, o tuugo, o acci ɗum ɗoon, o jooɗi, o juuli. Ala, o haanno ko daraade, o tuugo, o jooɗi, o juuli, juulde makko boni. Ma walla o waawa daraade, o waawa daraade, omo tuugi, o waawi jooɗaade, o acci jooɗaade nde, o jooɗi, omo tuugi, juulde makko boni. Fa hadhihi al arba'atu, ɗin ɗum ɗo, fa tartibu, deggondiral, bayna hadhihi al arba'ati, hakkunde ɗiɗo nayi, alal wujubi, koye waɗɗogol. Iza qadara, so hattani, ala halatin, alhaali, minha, gootel heen, o salla, o juuldi, bi halatin dunaha, alhaali kettuɗo ɗum les, batalat salatuhu, juulde makko boni. En ngayni alhaaliji nayi ɗi. Wa salasatu, alhaaliji tati, allati alal istihbabi, jiɗaaɗi ɗi, hiya an yusalli al ajizu, neɗɗo donkuɗo ɗiɗo nayi yo juul, ala hadhihi salasati, e tati, al mazkurati, jogorɗi haaleede ɗi. Eɗen jogori haalde tati, yo juul e ɗin ɗon tati. Hol ɗin? Ala jambihil aymani, o leloro bannge makko ñaamo. Summa, so waawa leloraade bannge ñaamo, ala aysari, yo leloro bannge makko nano. Summa, so waawa leloraade bannge makko nano, ala zahri, yo ajjito koyɗe makko ketta funnaange, hoore makko hetta hirnaange. Ɗiɗo alhaaliji tati, fa in khalafa fi salasati, so luurondiri e ɗiɗo tati, lam tabtul salatuhu, julde makko bonata. Omo waawno leloraade bannge ñaamo, o lelori bannge nano, julde makko bonaani. Omo waawno leloraade bannge nano, o ajjiti, julde makko bonaani. Ɗiɗo tati, deggondiral hakkunde ɗiɗo tati, wonaa huunde waɗɗiinde. Wal istinaadu, tuugogol, allazi, ngol ngannduɗaa, tabtulu bihi, ene bonira ɗum, salaatul qaadiri, julde kattanɗo, ala tarki, accude tuugogol ngol, huwa allazi, koko ngannduɗaa, yasqudu, omo yanira, omo fukko, bi suqudi, e fukkogol muɗum. Wa in kana la yasqudu, so fukkortaako, bi suqudi, fukkogol muɗum, fa huwa makruhun, fa huwa makruhun, o waɗi ko aña, o ɓamti haala ngokka. O wi mbiɗen, so waawaa daraade, yo daro omo tuugii. So waawaa jooɗaade, yo jooɗo omo tuugii. Tuugugol ngol kaalɗen ngol, mbiɗen so accii daraade o tuugiima, julde makko boni. Yo taw tuugugol ngol, o waawaa accude tuugugol ngol. Tuugugol ngol ngannduɗaa, ko o tuugii e mum ko so sortaama tan o yanana leydi, ko ndeen julde nde bonata. O darii omo tuugii, jooni omo waawi daraade. Omo waawi daraade tawa o tuugaaki. Kono o ƴetti sawru, o nanngi sawru ndu, omo juula, omo tuugii e sawru ndu. So en cortii sawru ndu, o yanata, o waɗi ko aña. So en cortii sawru ndu, omo yana, nden woni julde makko. Tuugugol ngol ngannduɗaa ene bonna julde, ko tuugugol ngol ngannduɗaa ko tuugii e mum ko so sortaama tan o yanani leydi. Ko nden mbiyeten o tuugiima. Kono so tuugiima taw so sortaama o yanata e leydi, o waɗi ko aña, julde makko ene selli. Mbiɗen woto, yo daro o juula haade omo hattani julde, woto tuugo. O ƴetti sawru, o waɗi sere naatki makko, o darodi e sawru ndu. So en cortii sawru ndu, so tawi omo yana, ko nden woni julde makko boni, nde wonno o acci daraade, o tuugaaki, o tuugiima. Kono so en cortii sawru ndu, o yanata, o waɗi ko aña. Jooɗogol ngol kadi ko noon wayi. O jooɗi, o ƴetti sawru, o nanngiri ndaani sawru ndu. So en cortii sawru ndu, omo yana, ko nden woni julde makko boni. Kono so en cortii sawru ndu, o yanata, julde makko bonaani, o waɗi ko aña. Ɗum woni wal istinaadu, tuugogol, allazi, ngol ngannduɗaa, tabtulu bihi, ene bonira ɗum, salaatul qaadiri, julɗo kattanɗo, ala tarkihi, accude tuugaade, huwa allazi yasqudu, koko ngannduɗaa omo fukko, omo yana, bi suqudi, e fukkogol muɗum. Wa in kana la yasqudu, so tawi o fukkortaako, o yanata, bi suqudi, e fukkogol muɗum, fa huwa makruhun, o waɗi ko aña. Haala dariima ɗo. Ɗum ɗo fof ko farilla. Wa amma nafilatu, so tawi ko nafila, fa yajuuzu, ene dagii, lil qaadiri, neɗɗo kattanɗo, alal qiyaami, daraade, an yusalliyaha, yo juul nafila o, jaalisan, omo jooɗi. Wa lahu, o hokke, nisfu ajril qaa'imi, feccere baraaji dariiɗo. Ko kaalnoɗen ko fof, alhaaliiji jeeɗiɗi ɗi fof ko farilla. So tawi ko nafila, teya tan, mbasa daraade e nafila, njuulira ɗum jonde, hay huunde alaa heen. Heddi noon, so a juuliri nafila jonde, ndokketeɗaa ko feccere baraaji dariiɗo ko heɓata ko. Dariiɗo o sokkete ko baraaji 100, ndokketeɗaa ko baraaji 50. Ene dagii a juulir nafila jonde, hay sinno aldaa e caɗeele. Baraaji ɗi dariiɗo o heɓatnoo ɗi, ndokkeɗaa feccere majji. Ɗum woni wa amma nafila, so tawi ko nafila, fa yajuuzu, ene dagani, lil qaadiri, kattanɗo, alal qiyaami, daraade, an yusalliha, yo juul nafila o, jaalisan, omo jooɗi, wa lahu, o hokke, nisfu ajril qaa'imi, feccere baraaji dariiɗo, haala dariima ɗon. Wa yajuuzu, ene dagi, an yadkhulaha, o naatir nafila o, jaalisan, omo jooɗi, wa yaquuma ba'da zalika, o hafta o daro caggal muɗum. Aw yadkhulaha qa'iman, ma walla o naata e nafila omo dari, wa yajlisa ba'da zalika, o jooɗo caggal muɗum. To banngal nafila, no njiɗɗa fof ko noon mbatta. Puɗɗoriɗa nafila o jonde, juulɗa darnde aɗa jooɗi, coftuɗa, kaftiɗa darnde ɗiɗaɓire nde, baasi fof alaa heen. Ma walla puɗɗoriɗa nafila o darnde, dariɗa juulɗa darnde wootere, ngaameela ari. Jooɗiɗa juulɗa darnde ɗiɗaɓire nde, baasi fof alaa heen. A fuɗɗoriima darnde, a jooɗiima caggal mum, ma walla a fuɗɗoriima jonde, a dariima caggal mum, fof ko gootum. Nafila baasi fof alaa heen. Sana tan alhaali gooto, illa an yadkhulaha, sana so naati e nafila o, bi niyyatil qiyami, anniya daraade, fiha, e nafila o, fa yamtani'u, ene haɗa, julusuhu, jonde makko, ba'da zalika, caggal ɗum ɗon. Oɗo ko humambini. O wi, mi juulan oɗo nafila fof mbeɗi dari. Noon o habbiri. O wi, mi juulan oɗo nafila fof taw mbeɗi dari, mi jooɗaaki. O dari, o habbiri, caggal mum o yiɗi jooɗaade, o jooɗotaako, nde wonno o anniyi ko daraade, yo daro haa nafila o gasa. Kaaɗe ɗon. Faslun, ko keerol, lissolati, ene woodani juulde, almafrudati, farlaande, sab'atu ahwalin, alhaaliiji jeeɗiɗi, murattabatin, deggondirɗi, to adda juulde nde ene totte, alayha, e dow muɗum, arba'atun minha, nayi heen, alal wujubi, ko e dow waɗɗogol, wa salasatun, tati heen, alal istihbabi, ko e yiɗeede, fallati alal wujubi, ɗi ngannduɗaa ko e waɗɗogol, awwaluha, arwande mum, alqiyamu, o daro, bi gayri istinadin, alaa fof to o tuugi, so mo waawi. Summa alqiyamu, refti o daro, bistinadin, omo tuugi, so waawa gadano o. Summal julusu, refti o jooɗo, bi gayri istinadin, o tuugaaki. So o waawaa ɗiɗo tati, summal julusu, o jooɗo, bi istinadin, omo tuugi. Fa tartibu, deggondiral, bayna hazihi al arba'ati, hakkunde ɗiɗo nayi, alal wujubi, ko ene waɗɗi. Ida qadara, so hattani, ala halatin minha, alhaali gooto heen, wa salla, o juuliri, bi halatin dunaha, alhaali keettuɗo ɗum les, batalat salatuhu, juulde makko boni. Wa salasatu allati, tati ɗi ngannduɗaa, alal istihbabi, ko jiɗaaɗi, hiya an yusalliya al ajizu, ko donkuɗo yo juul, ala hadihi salasati, ɗiɗo tati, al mazkurati, jogorɗi haaleede. Ala hadihi salasati, e ɗiɗo tati, al mazkurati, jogorɗi haaleede. Hol ɗiin? Ala jambihil aymani, o juulira bannge makko ñaamo, summa alal aysari, refti bannge makko nano, summa ala zahrihi, refti keeci makko. Fa in khalafa, so lunndiima, fi salasati, e ɗiɗo tati, lam tabtul salatuhu, juulde makko bonata. Haala dariima ɗoon. Wal istinadu, tuugogol, alladi tabtulu bihi, ngol ene bonira ɗum salatul qadiri, juulɗo kattanɗo, ala tarki, accude ɗum, huwa allazi, ko tuugogol ngol ngannduɗaa, yasqudu, omo fukko, omo yana, bi suqudihi, e fukkogol mum e yangol muɗum. Wa in kana la yasqudu, so tawi o yanirta, o fukkorta ko bi suqudihi, e yangol mum, fa huwa makruhun, koko aña. Wa amma nafilatu, so tawi ko nafila, fa yajuzu, ene dagani, lil qadiri, kattanɗo, alal qiyami, daraade, an yusalliha, yo juul nafila o, jalisan, omo jooɗi. Wa lahu, o hokke, nisfu ajril qa'imi, feccere baraaji dariiɗo. Wa yajuzu, ene dagi, an yadkhulaha, nde o naatata e nafila o, jalisan, omo jooɗi. Wa yaquma, o daro, ba'da dhalika, caggal ɗum ɗoon. Aw yadkhulaha, ma walla o naata e nafila o, qa'iman, omo dari. Wa yajlisa, o jooɗo, ba'da dhalika, caggal ɗum ɗoon. Illa an yadkhulaha, sana so naata e nafila o, bi niyyatil qiyami, anniya daraade. Fa yamtani'u, ene haɗa, julusuhu, jooɗogol makko, ba'da dhalika, caggal ɗum ɗoon.